Ngubanñinago ɗe leyɗe tati no siftina toɓɓere tengtude horeɓe leyɗe ɗiɗi ɗe hawri hanki dow ballal amir leydi Qatar ko ngol woni go'o ko ɓe horeɓe ɗiɗo yiidi caggal batu dental Afrique to Addis Abeba e lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e nayyi. Félix Tshisekedi e Paul Kagame siftini darde mumen e dartinde haare nde ko yawi tawa ko e dow sardiji ɓe nanodiri kadi e jokkude kaldigal ngal. Yewtere nde hay goto sikkano nde tawno guite fof goni ko e Angola. Kaldigal hakkunde fedde AFC M23 e Kinshasa no foti udditede hande to Luanda. Kaldigal ngal wawano fuɗɗade sabu angal tawede fedde murtuɓe M23 nde wonno nde dartini tawtorede caggal nde Europe andini ɓe fawi jokkoje dow ardiɓe mum hewɓe. Horejo leydi Congo tintini darde mumen holliti suudu lamudu Kinshasa ko kaldigal emo miiji wonde ko kañum ardi fedde murtuɓe M23 hono Paul Kagame. Ha joni ko woni hen ko ina yaadi e ko haali ko ɓeydi hen ndu suudu lamordu Congo Kinshasa.